Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe DSTV on calminama inde on manama jettoje wonno ko Evatal arti wadde mon émission mon mo gowɗon yebde émission mon ndennden miijooji taw no waɗana mon ɗum ko Evatal lafidi bosse malla wiyama Hawatal debbo mo bagay combel lombe baga wudda jura andani jogoɓe ko noon tigui enen mbiyanno ko ñande foof ko salade aadi ɓuuri firtude aadi haadi men ko hande jeudi tigui mataw en tardi seeɗa noon par ce que no ko midi ma jaafoɗon no fewi tawno jeeyaɗo jeeyakoro ndi ma jaafoɗon no fewi émission men hande jabbiɗo hen non ko debbo jontaro on hay goto wattama présente mi woppade yenon koye moɗon darnon koye moɗon bandiraɓe e minen mon ko ha yesso seeɗa bisimilla mère mi salmini on yaay wallahi mi juurim koni min de mboranno tawon ñalle ko ɓiɓɓe fulɓe mi salmini on yaay farim Diop juurim koni min de mboranno tawon ñalle jam ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague e hirnague rewo e worgo partout dans le monde kala ɗo ɓe mbawi wonde en berti juuɗe men en dicci koppi meɗen en mbi assalamu aleykum debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde o watta ko noon tigui mère wonɗo ko Fatima Samba Diop artiste tigui chanteuse yimɓe foof ene gandi o hande so wiyama hay goto mo sikki wattama présenté e société he e goto wattama présenté kadi aussi e leñol meɗen nde tawno machallah ko debbo dariɗo jontaɗo jiɗɗo pulagu ngu aussi kadi aussi eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko ko noon tigui haade men jokkude yewtere men tigui rigui ko noon tigui no kewmi natirde ni eɗen mbiya kadi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en mbiya kadi ndeysan yo Allah yurmo yaafo mayɓe julɓe men nde Allah hanataɓe aljanna aduna ko noon tan no mbiyami kala saaha ni ɓe meeɗi wade no mbaɗen ni kadi enen on jour ma en mbano ɓe mbayni wadde en ñaguno mabɓe yo Allah ɓoynu men ga hen kadi eɗe duwanadeɓe kala saaha ko noon tigui dunortoɗen wonɓe toon to hôpitaux ji eɗen mbiya no Allah yaltintaɓe dow jaam haaɓe tawta yakureji mabɓe e famille mabɓe foof ko noon tigui kadi duwontoɗen ñagontoɗen kadi Allah kadi wonɓe toon to prison nde Allah yaltittaɓe dow jaam nde tawno innocent ji nan toon wonde manam ɓe mbaɗani haydara nan toon jooɗi yo Allah ruttimɓe galleji mabɓe dow jaam mi salmini yayam bandam mi salmini papa am mi salmini dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe DSTV ko noon tigui yay Fatima ma bisimilla ma émission men ndennden miijooji ko noon tigui question am premier mema ko wiide hol Fatima Samba Diop hol Fatima Samba Diop Hawatal ko adi foof mboɗo dañi beelema ene mawnoyam sabu ka ɓiyam ka ɓiɗɗo moƴƴo korsinɗo Fatima Samba Diop gila hanki tawi wona hande hay mo yeeɓi morsa men Allah jarama añam coɗay aɗana juuɗi aɗa woni cukalel toksel wadde nde ɗo yidde ko fuɗi eko takki wona goto ka ɓoyɗo yidde min ha e ñallangal he aɗa jaggi a woppani needima haqqilantagal ma respect ma pinal ma mboɗo ñagonoma balɗe juuɗe e battane moƴƴe amin yaay boy émission meɗen o en puɗɗorima bisimillah rahmani rahim yo Allah hokku en yaltude hen alhamdulillah rabbil alamina taw en perguitaki en kalani kene metta leñol ngol saabu kaalowo way kono unowo ko ɗuujoroɗo kaalowo ko puujoroɗo ɗum noon eɗen ñaago Allah yi en gaynir jaam e cellal taw ala ɗo puujiɗen ala ɗo perguiɗen nde wonno neɗɗo timmani amin amin ya neɗɗo timmani Fatima Samba Diop ko goto e funeɓe Fouta mbaɗa jeeya ganno e jurbali takko palel dane maayo ɗon mboto dasa leydi muuɗa nenam ne jeeya gollere kolli buɓel sare kama lenku ne wiye Kumba Hinna Ñang somi ruttima bagay combelomɓe ɗo mbotuma dasaɗo wallahi bagay combelomɓe wurala ɓurɓere koye sare lankuɓere koye dillina ɗum ɗon Sambam jeeya ɗon Hawatal jeeya wallahi joom gallami jeeyañum coɗay ne wiya Samba Gueye Ndior eyyi ɗo bagay combelomɓe ɗo ko ɗon mbanmi dande somi inni Samba Gueye mi fiyat ɗon tembere ko ɗon jeeya ko woni Fatima Samba Diop wallahi ko noon tigui en calmini dendagal baganaɓe kala en juurima ɗon calmini kadi yeɓoɓe DSTV ha joni en duttor ha toon to ganno e jurbami taw ɗon sikilam bandillam ay gollimi salminimam juurimama salmini dendagal ganonaɓe ko noon tigui papa Samba mi salminimam juurimama kadi mi salmini kadi Amin Ndiaye ma caméra mum préféré mi salminimam juurimama en tigui en jejjitta
wona directrice sinasal omon toon to jooɗi to bagay combe lombe baba wudda juro andani jogoɓe emi calmini kadi aussi PDG meɗen Abba Sirif Aydara depuis France mi salmini dendagal wonɓe toon to diaspora ko noon tigui ha joni yaay Fatim caggal nde kalda hol Fatim Samba Diop kadi aussi kalana yimɓe par ce que au début yimɓe ene jiyanno ko biyata ko funeɓe Fouta déjà ko yimɓe foof ɗum gandi kala ganduɗo Fatim Samba Diop ene andi Fatim Samba Diop koko funa kadi aussi ene wonduno e funere muɗum ene yimde funere muɗum yeehi ha joni yimɓe jiyata tan ko en tant que holko saabi ɗum yaay Fatim min jimi min mbimo ya wallah wawi serndude yadoɓe goram cuuɗi mbawi serndude yadoɓe ko maare Maymuna anna nana jeeri kajja nana waalo debbo ma fije suudu yaay mum ha mawna ine ndaara layo goram huley bawino debbo ala jatti woodi koɗo waali ko dawle serndi min omo wuuro mo selli mo e jam machallah kadi mbaɗanano yimɓe ɓe ne mbiya funere makko ko cankiɗo ɓene kala hen goɗɗum e goɗɗum funere am hande ɓuure mutte ko ummiɗo wonani hay semaine ne fewno carte mo wadde ko dewle tan cerndi min joom galle makko yiiɗa ar omona suudu makko huufi joom galle makko e suka makko min joom gallam ko artiste ene yiiɗi ɗum emin gondi e dow ɗum emin jaaha e dow ɗum ko ɗum tan serndi min kono wona haydara omo wuuro mo sello mo e jaam machallah alhamdulillah ko noon tigui yaay Fatim no mbiɗa ni tigui ko cuuɗi mbawi sendude yadoɓe wadde yo Allah wallu Allah hokka meɗen kadi taw ko gandanɗa hoorema ko cuuɗi kadi wawi sendude kala sehilaɓe kala yadoɓe to wona goɗɗum e goɗɗum sendu ɗumen ko noon tigui kala namdotonoɗo holko sernimo e funere makko ko tagui joni ko kanko tan yiyete funere makko yiyata tigui rigui mboɗo sikki on dañi hen ko leeri ha joni yaay Fatim en certata e namdade e question ngaji meɗen en namdoto holde puɗɗiɗa e aro holde puɗɗiɗa e musique o manam puɗɗimi e musique 2005 kono noon ko 2005 tan min jaltini album amen gadano ha yimɓe fof mbawi andude holminen kono min puɗɗima e ar guele nde min jibina min jibina mbatti hakkille tan min goni nalankoɓe ko ɗum min pijiri ɗum woni e jiijam amen ha min mawnidi hen mataw yalti ko 2005 kono minen guila min jibina tan koye ar min goni ɗum yaari ko noon tigui guila oɗon pamɗi guila ko ɓooyi koye ar jibina ɗon ko hen on pulaar wiyatni on cattu aro malla ko hollum ala probléme ko on taw ɗum malla manam no wayni ko ɗum min tawi e galle baba ɗum min tawi e galle nene kono yumma bamma wonde ceerno walla wonde waliw taganima arde tan mbiya ka dondiɗo defte ala yataw ene muula e ma yataw ene fesa e ma mi tawi babam ko patron tan min kon boos liggono hoorema dañano dañiri ni minen koye jiijam he woni min gar tan min tawi koye jiijam min woni hayso min janggoyi école komin niilareɓe banguji caggal ɗi ko toon tan min goni so wiyama gaare naate soɗen naata école minen jimata min naata so min jalta ko minen uddata min naata wonani min toon tan ko jimiri haydara min ƴettani toon so wona jimiri min ko dinguiral jamba tan min gandi so min kokkata tan ko mawɓe ha jalta gueeƴe so jalti gueeƴe tan booluji min cortata ko less daddude min paye dinguiri emin konga emin jima guila ɗo wonno fijirde sukaɓe ha mawɓe nooto wadde ganda koye jiijam he woni koko fijira guila e cukaka ha mawna yaada hen e ko noon ɗum wayi kono noon tigui ko mawna yaada ko guila ene famɗa ha mawna yaada hen ko noon tigui hunde foof mom ko passion rek hunde foof ko yidde kala ko jiɗɗa aussi pewna kala ko jiɗɗa nanga ɗum no poɗɗa yi nanguirde ɗum ni ko noon tigui ha joni en jokkerde salmine dennagal bandiraɓe wonɓe e en direct en calmini madame Ly malla mbiyama Hugidem salminima juurimama mi salmini DJ Kenzo depuis Wourossogui mi salminima mi juurimama DJ Samba Diallo Marita Sam debbo mo ciloñ daga wendu kole ole namaji en calminimo en juurima ko noon tigui calminirten e dennagal yeɓoɓe DSTV ko noon tigui ha joni yaay Fatim ko jokkude namde men rek par ce que eɗen gandi enen foof aro kam ene muusi milieu kadi ene ɗefi wadde compliqué seeɗa onon noon kañummi ko kandina yimɓe hol caɗele mon daña toon e milieu he hol caɗele mon daña toon hen ɗum kam mboɗon wawi ñakkude ñakkata caɗele ɗe ene heewi kadi wona minen nalankoɓe tan hande sen indi inde caɗele tan ko partout goto fof meccal ngal jogui ene jogui hen caɗele wona minen tan heddi noon ko namdiɗami koye ar mbawmi haalandema koye ar kono paamen caɗele ɗe ko aduna o foof goto foof ɗo banggue muɗum ɗo won saɗede wonde ɗon kono ara men caɗele muɗum tan ko pira ɗari tande pira ɗara nde go foti yeehi hen hoore muɗum hande pira ɗari producteur eɓe kalino ƴettude nalankoɓe saabu ala ko dañata hen guila nder studio mbaɗeteɗa pirate so wonti noon ar ma ko album mbatta jeeya daña hen so watti waɗede pirate a ala producteur a ala mono wonma produit a ala ɗo mbaɗɗa album a ala ɗo jaltinɗa ko ɗum woni caɗele wadde so wonti dañannoɗa koye meccal ma he so meccal ngal yahani tan caɗele gari
kala nalanke hande mi wiyata nalanke fof wawanɓe koyumen ɓe ɓene mbawani koyumen ko Allah diwni ɗumen diwi won aroɓe less ɓe mbawana koyumen mi waɗani misal o tan e hooram min tan mi waɗani hooram e misal goɗɗo ko nalankoɓe fof won wawɓe wonɓe mbawa wawɓe dadi ɓe mbawa ɓe ko ɓen s'ouvre ko ɓen tampinde wonno producteur ɓe ngala hay saɗa wawi yimde aɗa jogui jimɗi ma aɗa mofti sa dañani ɗo juppuɗa ɗum ko zéro kaɗa yaha tan aɗa yaada hen wadde meccal ngal e ngal waɗi caɗele ko ɗum woni caɗele nalankagal ko pira ɗari producteur ɓe ngala produit ala haydara ala ko ɗum woni caɗele nalankoɓe ko noon tigui an hande par ce que kala saaha yimɓe ene jima tigui aɗa yaltira e morceau kesso est ce que an ko studio ma joguiɗa galle ma malla ko aɗa jogui tan mbaɗomo produire nini ko comme il faut par ce que kala saaha yimɓe ene jima kadi e son uji kessi taw koɗe certude dal hawa ko noon Allah uddata jooka ko noon fuurankoɓe mbi so haɗima ñiiƴo hokkuma cegineji Allah uddata fallantere udda damal arte ridoji wiya ala ɗo hendu rewrata Allah wona hasiri wadde singalaji ɗi mbaɗanmi ɗi so tawi a ronki to tan nanggaga so to yahani tan jaggaga ko ɗum woni meccal so tawi ko ƴiƴam ma woni ñande fo ma dañan ɗum feere ñande fo ma dañan ɗum haqqillantagal singalaji ɗi ko taade min innuno mbimi komi nalanke kala ko guinnireɗa walla kala ko innirɗa aɗa yiiɗi wuura a yiiɗa kene wara ɗum ko ɗum woni kala e saaha min jaltinto albon taw koye doole amen min jaltino taw koye doole amen e dañal amen e nomin dañiri e basal amen e kala nomin guurdi min jaltina ha fuurankoɓe pawa hen guito men ganda ɓe koɓe mbino ene ɗo ko ɗum woni e mabɓe min jaltini ko wonno e amen en même temps singalaji ɗi min taw ko neɗɗo fansa men jiɗɗo min ene yiiɗi komin mbaɗata ko ne yiiɗi min mbaɗan ɗum single waɗa min financé min mbaɗan ɗum single min jaltina ko ɗum ɗon tan heddi yiɗɓe sehilaɓe yiɗɓe voix o jiiɗi fuurankagal ene jiiya hen koyumen ɓene jiiɗa wannede single aji mbaɗa min financé min jooɓa studio kono min mi ala studio hooram kono mbaɗa jogui studio mo ganduɗa so jamma so ñalawma so suba so kiki nde garmi fof mbaɗoyde disponible ko jiɗmi fof ko mbaɗo ɗo eyyi ko ɗon jaraten taw tigui rigui ko noon tigui ha joni yahay Fatima ko wiide kadi aussi bandiraɓe bon noon koye émission moon gaara e émission moon ndennden miijooji tan waɗan mon ɗum contrôle ko Eva Talla Fidi Bossoé ko noon tigui en calmini dendagal yiɓiyankoɓe kala en calmini en juurima mi salmini gallamen Pikine mi salmini en juurima Pikine Canada ko noon tigui calmiten Guédiawaye naaɓe en calmini kadi Yeumbeul naaɓe tigui ko noon tigui ha joni en certata e namdadema tigui question ngaji meɗen en parani par ce que enen jiɗɗen hande ko min namdoma an est ce que hande onon ko ɗo tan kadɗon e ndiɗo leydi malla on meeɗi yaltude hay sinno ko lawol gotol e leydi ndi pour yaade fijoyde e leyɗele goɗɗe ɗe Afrique centrale o fof min mbaɗi ɗum mino e Samba Gueye heddi kay komi yahani Europe kono Afrique centrale ala leydi ndi limtata taw min natani ɗon ha Maroc min gadi yaade ko Maroc min garti min ndewi ɗo Congo Gabon Brazzaville Benin Togo Lomé fof min mbaɗi teɗo min jano hen fof won concert aji ɗi min mi juyde bayaji mi juyde congolais ji min mbaɗi kirɗele min mbaɗi fof e nde wonno Elas Baba Mal wi so tawi aɗa yiiɗi humpitade art il faut mbaɗa hoslu mbaɗa galére taw ko art nawma jiya ko heewi ganduɗa ko heewi so arti daña ko jangtiɗa ko ɗum tagui min ndewi lawol less min mbaɗi hoslu Afrique centrale o fof min jeehi min garti min ji min gandi won toon hayso min gaddani min gaddi pinal min gaddi pine mabɓe min gaddi fof ko hen min penti baba nde ladde e goɗɗum ko esprit momin jii toon ko ɗum min garti min jimi watal mi yahani Europe mi yeehi Afrique kono Fouta bonani am nde indirnomi orchestre am funeɓe Fouta nimsa alana kam hen mi ala so wona fuurankoɓe hande somi yeehi Europe mboɗo yiiɗi yaade ko humpitade tan kala ko a meeɗa yiide ene wanma kumpa aɗa yiiɗi humpitade kono yaademi Europe e wasdemi yaade Europe wondemi Dakar e wondemi Fouta fof rendi fote am ko woni arsugo ma ko a jaggat tan ko wona arsugo ma ko ala Fouta tawoyta ɗum laaɓi jimmi ko waɗanede woyndu forage ɗo Fouta ɗo e nder gallam ɗo mboɗo rema jardin saabu en ngala so wona jeeri men e waalo men mi yimi mbimi komin mi ala so wona jeeri e waalo mbimi fayidam yoy ko jeeri e waalo jawmin mi ala so wona jeeri e waalo mbimi yakaram yoy ko jeeri e waalo konde mamen e awa men gaynaka suraram yoy ko jeeri e waalo
ndema men awo men gaynaka men ko ɗum woni sutura men ko ɗum woni cosaan men ko ɗum tawden kadi ko ɗum adi ko ɗum sakkitto ɗum noon sa andi ko adi ko ko ɗum sakkitto waɗa feere gadoyɗa toon gila sakkiraki woynu jinmi e nder gallam he mi waɗa hen woynu forage mboɗa rema ko mbinomi jeere wala lejimaji ɗi taw mboɗo jooɗi mboɗo huufi ko mawɗo huufa sukaba mboɗa ñaa mboɗa yara ɗum ñanjiɗi ko ɗum de ko ɗo kalmi mbimi tigui ko noon tigui ha joni caggal nde kalɗa yeehi Afrique centrale foof a fiiɗum ha joni ko wiide rek mboɗa andi kam no mbimi nani rek ñakkata kadi caɗele aussi ɗe kawruɗon toon e batte ñamanteri en guilay yaadu ndu malla e gowko yimɓeɓe par ce que toon kam ko ari rendi sa yeehi leydi jannandi leydi kam yimɓe foof ene gandi no way kadi aussi hol caɗele mo mbaɗɗon toon rencontré e taw koye leyɗele jannande ɗe leyɗele foof leydi Maroc ndi janomi ndi ko ɗon ɓuuri wadde mi remarque mi yejjitta mi janggani kono mbaɗa andi marqui kam ha ganda mami afla ñamamgo mi yejjitani nde wonno ɗo dañƴa belemma eɗo dañƴa mettere ɓeeɗo ɗiɗi ɓe keƴat tan ko neɗɗo woni e muɗum tan ko belemma e mettere wurde e mayde wadde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe mbawa yejjirede nde min jahara Maroc min ndewi ko lawol less Nouadhibou min ndewi min e joom gallam yidde humpiroyade ara min cikkano kane marsa toon gila lawol ngol muusi e lawol mbaɗa andi to min payto ala ndiyam nde min jeehi hamin keɓoye Dakhla Ayoun Rabat Maraki hade amen yettade Casablanca e laabi he kalis amen gasi ala momin gandi ala momin jooɓi inde mum ala to min kucci ala to min pay komin kumpitoyo aduna tan min mbayno jibinaɓe hesɓe ne jiiloyo aduna gissa kalis gasi pasuji gasi min jettaki Casablanca ko toon min jiiɗi yaade min batti ko volis amen tan min mi jooɗoto nden marocain ji mbiyata demi saison pantalon et chemise ko gandura bacce wiyaɗa no mbatten mbimi ala o wi jooɗo e volis e mi ƴetta ɗo compoltuji am ɗiɗi mi yaha mi yeeya mi ara mbaɗen pasuji mbimi ɗum tan nde wawi yaltinde en hen mbimi nawor gara mbubbuji am ɗi o wi ɓe addumi nawa mi ƴeewa ƴettumi gara mbubbuji am ɗiɗi e gara mbubbuji makko ɗiɗi e cakkaluji mumen wonare e nder jeere Marrakech omo weyna kanko oɗo Samba Gueye o waɗi ɗum taw ko ar wannimo ɗum marocain ji cohli ko cakkal e pantalon o yeeyi cakkal makko e pantalon o artiri gara mbubbu wayno o yeeyi cakkal e pantalon o artiri gara mbubbu tawti gara mbubbu jam ɗi ɓe jiiɗa gara mbubbu ɓe jiiɗi ko cakkal e pantalon ñana en ka woni hardani tigui sa nawanama cakkal e pantalon a tottama gara mbubbu hol gurdam ma o waddi ɗum o wi daro mi ruttina ko heddi ko mbimi naw ha heddo complète goto en kolli Allah Allah nafri min komo yoɓino comci makko o andi en kadi ko ɗum ɓe jiiɗi omo heddorano cakkal goɗɗo e pantaloji ɗiɗi o nawiɗi kadi ɗin ɗiɗi o yeeyiɗo o watti kalis ko ɗum ɗo min natiri Marrakech Casablanca ɗum min natiri Casablanca hade amen natoyde taxi ƴettunoɗo min addi min nder jamma min ponno yettade ko ñalawma min namno jeere nde ɗo sénégalais ji goni min mbawa yiide ɗumen min kalan ɗumen to min payi min gari ko minuit jeere taggi min ngala to min kucci min ngala to min payi taxi momin ƴettuno o wi holto jipporɗon min mbi min jipporno ko jeere uddi o joni holto paaɗo mbi min gandani o wi ɗum noon telloɗe min mboɗoya mbimi ala telli kay ala en guuran guurden walla maayen maayiden e nder oto ma he min tellota ko sabu min ngala to min kucci min ngala to min payi o deeƴi ha ɓooyi min mbimo nawmin galle ma to paaɗa to nawmin toon o wi mi ala suudu wotoru jogui min e joom suudu am wawa wadde toon neɗɗo e berse min mbimi wadde min e min tellota no jiɗɗa fof mbaɗa min kono taxi o kay en memata leydi min ngala to min payi jaafo ɗon juuti kono ko hen jeeya ko hen jeeya ko affaire art o wi joni nde o anduno tan ɗo hankkadi min mbawa tellade o wawa tellinde min oyi solution ko goto mbimi holi on o jehen gar min nawon ala gar walor ko gardede ha weeta jooɗo ɗon ala gar mbalon renede so weeti jiiloy ɗon koreji mbimi ɗum dene wawi wonde ɗum solution o wi temi famna on so tawi otam taxamo gaari o wi ko sagataɓe dogata ene gara ene mbiya ene balla on arminawma suudam arminawma to arminawma ga o wi hoto jeehe kala e mon dewɗo e mabɓe cikkat ko ɗon jogui kalis ɓe pompa ɗon mayon ɓe kefta ka honno ala gar tan hayso ɓe nangue mon caloɗe ɗum kam mboɗo wasi on ɗum o ɗaybina ala gar no wino ni ko noon tellindemo saga amen jooɗe leydi tan sagataɓe ndiri o nangga e poftol mbayonno foɗodiroɓe ni ne mbiyana nawma mbiya woppu ka mi yahani Allah walli min tan min ƴetti sakuji amen min nani nder gara min payi police o tan kamɓe worɓe ɓe ndeweya men ɓe pari pour so min dañani ɗon walde mamin dutto e mabɓe
police o ko woni min mbi ko koreji amen mi ƴeerto min étranger joni min gari sénégalais min ƴewata jeere taggi ala ɗo min jeera sénégalais o wi ɗo de min jogui ala ko min jogui bang nena nena place yimɓe nayo karoje neni ndiyam neni ɓuuɓol neni min ngala suudu min ngala leeso min ngala e dara soɗon mbawi joɗade ha wiyata bisimilla son mbawa ko ɗum min jogui minen ñande min cikkano ko suudu min totta min mbi moƴƴi minen kay tawde min mbala gardede ha wiiri o jogui ko liif makko omo sogga sagata ɓe yo jaltu ɓen padi ko minen mo sogga ɗumen yo jaltu ko ɗon min jooɗe banguji he min e makko min mbaali darde ha subaka nde min puɗɗi yiloyde sénégalais ji ɗum ɗo foof ko ar waɗi ɗum eyyi goɗɗum ko ɓenni ɓennama ene muusi kono ɗo ɓuuri wadde min remarque min jii caɗele aduna no fewi ko ɗo kono caggal mum welti caggal mum weeli kono muusi ko noon tigi ko muña fof gasat ko gasa vraiment kam histoire ne waɗi triste vraiment kam mais kam ndeysaan no mbiɗa ni rek ko muña fof ma gas ko hade neɗɗo hebde ko yiɗi ko saaha ɓe mbiyata koma cuurki hi tampinma ha par ko noon tigi caggal nde kala ɗum ɗon ko Europe ala to Afrique centrale ɗum hebno moɗon ko Afrique centrale he joni ɗo hen e nder leydi he est ce que on guuri ko hono ko way noon taw ko ɗo hen caɗele baɗe noon ɗo e nder leydi he Allah min guurani ɗen caɗele ɗo e leydi he min guurino ɗum o début hade amen yaltinde album 2005 hade amen yaltinde min guurino caɗele tande min jiiɗi yiide bammal yo wallu min hamin jii Samba Gueye walli min ɗon caɗele ɗe mbaɗi frein seeɗa ɗe darti caggal nde kasere o ɓenni 2005 hade amen wattude kadi album goɗɗo o min jiitino album tataɓo o hade amen wadde ɗum min jiitino caɗele ɓurɗe ɗe min jiino avant 2005 hol genre caɗele mo nani mbaɗa andi kay an Hawa hande jiɗɗa ko andude nderam e bowalam no waɗa min aɗa entre birde ma moom yamgere ham mais yemoɓe aussi wallahi e c'est bon ne moƴƴi saabu ko min guurno surtout min guurno nde min mbaɗi ɗin albumaji hankkadi ha gulal ɗi gulli nde yeehi ha ɓoyde funeram yaltinde affaire o deecci nde wonno ko koyɗe ɗiɗi jaɓɓata so gotal helita ƴewat bek wallahi way kono ñiiƴe ɗiɗi muynirɗe ni sa itti wotere tan ŋawre darima wadde haade ma wattude ɗon wonde tawat ŋawre nde kam darima e on saaha ŋawre darinoma ko ɗon woni caɗele amen min e Samba Gueye min jiiɗi andi ɓuuri bonde fof ko jaa ha murɓoɗa mbiya aɗa guiddira noon tan aɗa daro ɗum ko caɗele bonde kankari min dari tan pour hoto orchestre o maayi funeram yeehi yimɓeɓe ufnali keewi natti welde natti goto natti ɗiɗo wonti goto contrat Europe ko ɗum dartin ɗum ne jeeya hen orchestre fusi natti ɗiɗo wonti goto fuutankoɓe ko noon hankkadi ko natti welde natti ɗiɗo wonti goto natti ɗiɗo wonti goto Allah e moƴƴere muɗum e mbawa ko min nangi hen min mbawa ko Allah wawi Allah woni ɗo woni foof nde wonno ko e jiijam he woni min mbawa woppude min nangi min cali woppude e on saaha min jeehe koyɗe min tugganma guila parcelle unité 1 ha bureau Mbosso Niang e koyngal min e Samba Gueye o e koyngal aller retour min jeehi ko ɓuri ɗum mi wawa haalde ɗo nde wiyete komi wona neɗɗo kono fiide koyngal e leydi min e Samba Gueye komin jeehi koyɗe murid wullani ɗum Touba kono mbimi ko gasata ala emin nangi emin cali woppude min ngala mbuuɗu min ngala tanka koye on saaha Daouda Moussa Malal Baydi Moussa heɓɓi min Daouda Moussa Dia yidde jam yaay nename malede ɓurɗum ko jiɗɗo darjude nenam yo muynu beldam Daoudoyam yaay wallayan muyni beldam gorko mo wendu bo saydi lingino adum kabandel harunoyam bandela welsan farim Diop salminima wallahi mi juurima koni min de mboranam no tawa were ko wiyete jam fo yata ko Daouda e famille mu ɓuuri amin Daouda momti gonɗi amen mbi deƴƴe on daɗi Daouda tawi min e souvrage mawɗo Daouda tawi min emin ela emin duña emin bedda emin takka banggue o wi hol caɗele moon kalam momi caɗele amen gila ba ha biro binnas o wi so Allahu lamɗo jaaɓi ne wayno gasi te ko wino gasi ko gasi ɗo min ceere caɗele aduna ha e ñallangal heɗo jooɗi mboɗa haalda e ma kala ko woni hen ko Daouda Moussa Malal Baydi Moussa ndeke so wiyama nalanke waɗi politique min mi waɗani politique hay sinno ko ɓesgu ma ngu jibinɗa ene wone nder galle ma dañat hen tan mo ɓurɗa saabu tawata koko ɓuuri e ma ɓurɗo e ma fof ɓuura e mum
mi leloraki bange goto mi jinganani hay goto min yani yam tan ko yo fulbe wamto yo fulbe jaaru yeeso kono non kala burdo e ma bura e mudum haysirno ko besngu ma Daouda bure yam kala e saha Daouda bure yam kala e nyalawmaji sonni kam galle million ngaji nogas mi alano galle ko do men mi yide arwa remplir inde ma kayitaji mbodo mofti ko Daouda Moussa Malal Baydi Moussa wanni mi dum do sebi kutan do galle million ngaji nogas e jahannodo e koyde gila parcelle ha foire e koyngal jeydo comci mudum wadi pasuji so watti so nede galleji watti hokkede million ngaji holno mbaɗami wadde Daouda ummi fo mi rawa e muɗum wona mboɗo leliɗo gotel ko ɓurɗo e ma fo ɓuura e mum Daouda ɓuure e am min ɓuure e mum hande hade janggo hunde fof noon ko hande hade janggo kono mbaɗa nanggui ko ɗum addi hakkudami Daouda Moussa Malal Baydi Moussa tigui rigui ko noon tigui ha joni a haali caggal nde kalɗa hakkude ma e Daouda Dia ko noon tigui est ce que ene waɗi woɓɓe hono makko manam won leader uji walloɓe mon eko mbatton ko par ce que déjà hande kam wonko kalɗa ɗo hen par ce que ko hewɓe mo ganduɗa wiyannoɓe Fatima Diop peut être par exemple ene waɗa politique par ce que yimɓe jiyanma so Daouda ummima ummoto comme no mbiɗa ni rek ɓurɗenma ɓuura e muɗum par ce que to kalɗa ɗo ko vraiment ko on tampino no fewi mais ko mbiɗa ko rek ko muña foof gasat ko muñama gasi ha joni est ce que won leader aji wonɓe caggal ma à part Daouda ahane woodi Yaya Kuulo sonen ɗon gorko mo Saalum jeralema Yaya Faye aɗa mawne e juuɗe nden oyma nden kama e galle babu oyma paggorde yimɓe needi madi so pullarɗo borom nagak mewya on ko gorko mo Saalum gorko mo Ribo gorko mo Koungel gorko mo partout on pullo ɓuuri e ñande kala Daouda Dia wanno kam présenté Yaya Sow ko sehil mum kono min nimsalana kam hen ene jaggi woppani kala nde Saalum remi guese mumen ha gayni waɗata mi téléphone allo Fatim Samba Diop ara ration ma min luwa oto min gara min lemane guerte e gawri e fofo min kokke kalis ko min joɓi oto aller retour corona o fof min leeli ko nder cuuɗi hay goto liggota ko mine min tinani so corona ne wuudi ration ngaji makko albarka Yaya Kuulo Sow albarka Yaya Wuuri Ba ala fof wannani min gorko mo Saalum e woɗɓe ne mbayno leydi somi limi tan mi juumat aduna wawa yimɓe fof jidduma aduna wawa yimɓe fof ɓe nafma won yiɗoɓe nafdema taw Allah fodani ɗum noon mi jaggira ɗum hay goto mi darda ɗum hay goto kono mo ñamɗam gaari e mumen fof mboɗo ñaama wone e mabɓe mboɗo ñaama e mumen wone mumen mi ñamani kono mi nanguirani ɗumen hay hunde nangumi tan ko fodaka nde foda fof mi ñaama eyyi ko ni ɗum yaari men ko noon tigui ha joni bandiraɓe gonɗon koye émission mon ndenden miijooji toon waɗanmo ɗum contrôle ko Eva Talla Fidi Bossé hande waɗi bismiɗo hen ko la grande dame madame Guèye debbo mo bagay Thiambe Lombe malla nawtama ha toon to ganno e Diourbali ko noon tigui wuuro Kalidou Coulibaly en calmini dendagal bandiraɓe kala ko noon tigui bandiraɓe ha joni ko salminde o mo ganduɗa ko kanko woni Khadija Sow mi salminima mi juurimama mi salmini Abdoulaye Sow Ibrahima Tall mi salmini on mi juurima eɓene gone en direct ko noon tigui camten Abdou Yero Fatima Bokoum mi salminima mi juurimama en calmini DJ Kenzo ko noon tigui en calmini dendagal wonɓe toon to YouTube Facebook en calmini en juurima mo limti kala juuma ko noon tigui ha joni en jokkat yaay Fatim caggal nde kala ɗum ɗo foof an holno foti album aji jaltini ɗon emin jaare album ngaji 2005 ha ɗo 2005 ha ɗo emin jaare album ngaji 4 nayi min jarata album ngaji 4 album ngaji album no wiyatno sa est ce que album aji eɗi jaari no foti yarude ni manam est ce que eɗi jeeye malla eɗi aɗa waɗi sentir eɗi keeɗe comme il faut eɗi keeɗe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe heddi ko mo 2005 o ne jogui produit muɗum SG 2000 waɗano keddiɗi ɗi komin mbaɗat hamin para min totta aduna o wona yebde ne heeɗo min dañani mumen haydara kono tade leñol ngol goto fof ne heeɗo ne weltoro ene jokki ne continue Fatim Samba Diop ha e ñallagal he somi yiɗama ha e ñallagal he walla yimɓeɓe ne keeɗo ko mbaɗanmi ko ne mbatta hen hakkillaji ene noddami ene mbaɗami félicité ko Allah yeeɗimi mumen fof mbaɗa ñaama ko album ngaji carmi mumen eɓe keeɗo jamma e ñalo kadi leñol men ko jingoɓe
fuurankoɓe ko jingoɓe eɓe jiiɗi Fatim Samba Diop ha ɗon wawi hadde ɗum noon passage kala ɗo ɓe mbawi wonde mboɗo salminaɓe mboɗo juuroɓe yoɓe nanggu ko minen gondi mi ala so wona kamɓe mboɗo caggal Allah caggal mabɓe saabu nalanke ala gaga fansaji mum wonɓe caggal muɗum non mboɗo weltano ko noon tigui kamɓene ɓe beltanimama ko noon tigui ha joni caggal nde kalanda yimɓe no foti album aji mo waɗɗon ha joni en certata e namdade en gartat ha joni e ma son manam single mo mbaɗɗa o koye men ɓe jeeya on ɗon vraiment min kam son kam ono memi kam kadi jinmi kadi kanna yimɓe holko wonma motivé e yaltinde on ɗon no son ya Fatim on son woni oto wan woni yorowi mon yaay koye men ɓe jeeya goppuɗo suudu mum ale ladde yo wona e sago koye men ɓe jeeya ko won cellu noɗo yahay haajum ko rafi eftimo koye men ɓe jeeya ko won dafanoɗa woppi comcim o selli e nderti koye men ɓe jeeya ye oro wimoni oro wanmoni yay oro wimoni koye men ɓe jeeya haali hoore mum wata haali hoore muɗum ko mo suwama e tagdakar haw wonɓe cellani aɗa wirto ɗumen e laabi jamma e ñalawma aɗa yiya hen hilifaɓe babiraɓe joom galleji en aɗa yiya hen cemedali kecci poɗnoɗi darade e sahawu men aɗa yiya yummiraɓe aɗa daara jinnaɗo ma kala neɗɗo foof aɗa yiira ɗum goto e galle mon hande dañani sago mum ɓene lele beddaji ɓene darta aɗa fotta e umen ene mbayno pota waade wona e sagoji mabɓe ko Allah feccani ɓe ɗum wona e sagoji mabɓe wadde horoɓe jejjira koye men ɓe jeeya en même temps kadi so tawi won hen dafanoɗo so savrama selli o arte e nder men omo foti ittanede gueɗal ko Allah wannomo ni wattimo ni saabu mo suwama e tagdaka kono eɗen jiiya mennoɗo rafede so savrama o selli o arte men hatta en mbawa nannudemo e nder men à 100%. Sa haalde makko so moosi mbiya ndeno koye hande kodi irtindi o suusa jalde so jaliran hande kay kodi irtindi so deƴƴi o kalmi o jaggi hoore makko mbiye ndene hande wona ñalawma makko o irtiɗo wadde holno dañirta jaam wadde holno dañirta jaam o suusa jalde o suusa deeji so jali hande ko irtoraɗo so deeƴi hande kodi girtindi wadde kanko mande o artata e men wonɓe ganduɗa kadi ñawɗo men ɓe duñat ɓe beddoto ɓe ngala e muɗum haaju ɓe nangi tan ko o yo a yari potiyel ma boisson gayni tan a weddima ko wedda wona ko neɗɗo no men ni neɗɗo andi tan ko hande aɗa ɗo janggo a anda holto battinta so wonno neɗɗo wayni yiɗi faabede ɓe mbawa nawde koye mabɓe ceerno savraɓe ɓe mbawa nawde koye mabɓe hôpital ɓe cavro ɓe mbawa waɗande koye mabɓe haydara ko hankkadi ɓe boni tan ɓe boni nafar ko taw enen eɗen jogo jurum watten ɓe mbaɗen ɓe nder men sen mbawi cavren sen mbawa kam soɓe cavrama ha selli hoto dogen batten ɗum e nder koye men ɓe jeeya ko ɗum woni ni horo dogmo yo horo ndefmo yo horo sijmo yo koye men ɓe jeeya mo suwama e deya tagdakara ko horo wanmo ni koye men ɓe jeeya ko ɗum addi morso horo wanmo ni koye men ɓe jeeya vraiment comme ene yurmini no fewi ko aduna wayno ene yurmini par ce que hande en ji min guila keɗimi o son premier vraiment comme wi ene yurmini en fait ko noon sa ƴeewi aduna jarani hay hunde wallahi jarani aduna wona haydara hande no mbiɗa ni joomum sellani hankadi dañta jaam ko mbiɗa ho so moosi wiye en mborama hande kadi mbayarani so woodi no waɗi réagir tan gasi par ce que kamɓe mbiyata mo sellani safrirte ko ha je ne sais pas ha puyɗo dañe malla aɗa ɗiɗo konnguri foof so joomum ene nantine kadi wonko ganduɗa welani en fait ene wawi rewde ɗon tan ni ndeysan ha goɗɗum nanga ɗum wooda kadi no waɗiri wooda kadi no yaari ɗum ɗo bandiraɓe kadi onon oɗon ñaaga no gopporone haqqille no fewi par ce que ko haalata ɗo ko ɗum ɗo kala ko wawi wonde e aduna so théâtre
mum so musique muɗum ko message par ce que ɗum tawi jaami lokkinmi oɗo son omo heewi single aji ɗum tawi jaami lokkinmi oɗo gaddumi par ce que hannde en jii a riftoro e laabi jiya jomumen surtout min kam mbiyami surtout ko diwan men to toon kam min kam mbiyam ɗo hen no waywade foof capital ɗo no waywade foof a yiyat ndeysaan ɓe cellani en jooɗi han en ndeeji mais to ɓe gonata côté to men to côté men to ɓe gona kadi sohirade jomum ha watta fiide ga watta wadde wona gueɗe sa di nifgo e mbattama e nifgo goɗɗo daña muudo jaada hen gasi ɗum kadi aussi ɓe cafrata ɗum wona lawol bandiraɓe kadi aussi kala eɗen kadi eɗen mbiya kadi ɓurɗo foccade foof sa tawi ndeysaan no woodi no neɗɗo way tan mboɗo sikki aɗa foti wawde wallude ɗum aɗa foti wawde wallude ɗum nawa ɗum hôpital ƴeewa no woniri voilà ko ɗum ɗon tagata aduna o yaarude yeeso ko ɗum kadi tagata jurumo ɓeydo ko noon tigui ha joni en certata kadi e namdade bisimillama yaay Fatima par ce que émission men o ene wayno no gasani en kantine ko noon widema an guila ɓamɗa yimde guila 2005 ha ɗo hen to jarta ɗo morceau ji ma foof hol morceau ɓurɗomo wadde touché an o hol ɓurɗo tusdema guila 2005 ha ɗo to jarten ɗo hollini morceau ji ma gila 2005 ha ɗo jaraten hande ɗo ɓuri tusde ɓe morceau jam fof koɗo jimmi nenam ɗo 2005 alyatim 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 min komi alyatim ɗon baboyam ɗaccimi diwani mboɗa daggi mi wawani nde baba ma min jaara e duuɓi 4 jaro e duuɓi 4 anda nano anda ñaam min mi anda so wona nenam nenam kadi wona joguiɗo doole kono wona jabɗo yaware Allah waɗimo noon ko lawanke ko cafɗo lamɗam ko jiɗaɗo yimɓe machallah Allah wallimo Allah jinganimo hawa dande suka makko ha keeɓi ɗo keeɓi hande ɗo min meeɗa ñamande hay goto min meeɗa domde hay goto ko ɗum woni komin jimata e nder morso he o waɗimi dartude galleji o animi sortude galleji nenoya bannama jarama ala yi darde mayoɓe koko gonmi nalanke battumi ñamde e galle janano koko gonmi nalanke battumi hokkede e galleji janani kono min mi meeɗa nokkude longere galle janano wona min wona ɓiɓɓe nenam en nenam jaɓata hokkanma ko saɗa janggoye waɗanma gosi mo ala sukara ala haydara so wona lamɗam sa meeɗi mbiya yaay min de mi yiɗa ɗum oyma moɓɓu guite sa muɓɓi kala gaynuɗo koppu muɗum hokka ɗum nogas sa muɓɓi guite tan hono hojamtaɗa moɗi a gayni kala gaynuɗo hokka ɗum nogas min e funera min mbaddada min muɓɓa guite nde min muɓɓiri fotare min joƴƴini koppuji walla nana min kongo koppu e leydi sukara ala haydara ayi o waɗirta noon ko pour hoto min ñaam galle janano saabu so reeduma heewi hay so welani so reeduma heewi hay sa yi soos a ñamata ñamtade kamen ala ko weli karɗo ala ko weli karɗo ko noon nenam wurde amen ha Allah walli min ha diwni min hamin poti no min potini koye média kalanmi aduna fof ne heeɗi cukago amen nenam gati mine ñiije hay goto wiyani min ñaw sinno wonano min de mbarda kam min dañani ɗum alhamdulillah heddi noon kono Allah wela fof waɗa kono nenam kam dandi min hamin poti no min potini so goto amen waɗi ko weli ɗum ko kañum waɗi ko weli ɗum kono wona jinnaɗo o waɗi min bon éducation ɗum ne min jetta Allah min jettamo ko won aliyatim ɓuuri wadde mi remarqué morceau jam fof big dédicace à toutes les mamans wadde en calminiɓe kamɓe foof en juurima nde tawno kamɓene kaɓe mbaɗi brave kaɓe jamareɓe kaɓe tinniɓe ko noon tigui mi salmini yummam bandam dado colli Tall mi salminima debbo mo bagay combe lomɓe walla mbiyama Ramatoulaye Tall madame Tall mi salminima juurima mi salminima mama Aissata Tall noon calminiranmi goggamen kala gam Fama Diagne Fama Dieng mi salmini Fama Djibi gonɗo ɗo e Dakar mi salminima juurimama tata Hugi Diaw depuis Amérique mi salminima e mama Mbayel ko noon tigui calminirami dendagal yiɓenkoɓe DSTV ha joni yomi jokkata e avant mo woynotirde ma hande kam ñaaɗude eyyi bismillah min ɓuurma ñaade min ɓuurma ñaade ko noon tigui ha joni ko wiide rek parfois oɗon mbaɗe invité ji ni hen par exemple e dingre meɗen kadi aussi on gonta goto manam oɗon kawra e artiste aji hono moɗon kadi aussi est ce que oɗon daña hen caɗele malla holɗum par ce que yimɓe foof ene gandi kam jippade terrain ene muusi ha maayi hol caɗele kadi mo dañaton hen somin dendi minen nalankoɓe komin neɗɗo goto
taw hande hade jango emin gandi ko yamen nde wonno emin gandi arno way emin gandi ko dillata ko dum dillanmi no mbaada heni no mbami hen hay goto amen tawata goddo ndo woni ha hollo dum sévère walla kalater so min tawdiri cikara ko minen jiidi yummo e baba nde wonno min gandi minen dendi meccal minen dendi ko min jahare ko min badata ko min neddo goto minen gilay rewbe hay worbe kala do min kawri ko ambiance et animation te ko dum woni e berde de ko dum min kollirta alhamdulillah yettude Allah ko tigi alhamdulillah bani vraiment parce que heewi to jiida wonde da meccal voilà enen kam eden gandi hande won hen hewbe ko dum guurata mi rende ma meccal bon mi yidanama haydara sam nani hunde mi to bangam kambe fonde ndi kote alhamdulillah min kam to bangam machallah mi ala on cadel ko non tigi alhamdulillah ko non tigi ha joni ko widema rek hankantin émission ne wayno gasi laabi cer ko widema hol kongol mo dacitta dendangal bandirabe o ko ami jaay surtout kadi aussi suhabe be gananda hoorema ko fuddibe joni e nalankagal surtout holko mbawta wadde be conseil kadi e suhabe fof yaay Fatima hawatal do baynortoden do mi yahara mi salminani ami jaay debbo ma Agnam Siwol walla Agnam Goli kanyum jogi caméraman uji di fawe meden kuccondirde ne mudum hawatal nalankagal ko batten ko foko nalankagal gilay onon ha e minen foko ar woni wasiyam ko leñol gol minen kam ene wawi taw min jutti cidon amen ko fuurankoɓe mbiyata ko kono wonko woni less wonko arata ko batten ɗo henna ko wona enen mbaɗanno ɗum so tawi en jurnitima ko leƴƴi goɗɗi mbaɗantuno en ɗum ɗo wadde so tawi ɓiɓɓe fulɓe sukaɓe tokosɓe aroɓe batti darade ene mbaɗana en ko leƴƴi goɗɗi mbaɗantuno en poɗɗen ko wattude hen hakkillaji meɗen nanganen ɗumen juuɗe sappo saabu so tawi jeehi ko avenir meɗen avenir pulago ngu foof eɗen ñaago kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni yo wattu hakkille muɗum journaliste en animateur uji nalankoɓe e goɗɗum neɗɗo ala so wona cosaan mum neɗɗo ala so wona culture muɗum mbawɗen ko jogade mecce ɗe eɗen mbaɗa ɗe kono ko takata hen dañde doole ha mbawen wadde ɗum nawrude ɗum yeeso ko kamɓe wonɓe caggal men ɓe kamɓe duñata hen so tawi a duñaka tan ɗo dariɗa ɗo ko ɗon tan darotoɗa il faut woda duñƴoma walla yerƴuma kam daña wadde faux pas ma yanima ummim ɗum noon kalifa mabɓe Allah leñol ngol eɗen calmina ɓe kamɓe fof eɗen ñaagui yaafuya nde wonno nde ɗo timmani kala ɗo perguitiɗen eɗen ñaagui yaafuya wona e sagoji meɗen ko noon tigui yaay Fatima ko noon tigui ha joni en calmini yeɓoɓe DSTV Fama Diame salminimam juurimama debbo masival Sare Baydalla ko noon calmini tan Yaya Li gorko mo Lidduɓe en calmini kadi Samba Thiourno gorko mo Bagay Combelombe ko noon tigui en calmini dendagal fuutankoɓe kala en juurima en calmini Dakaruwaji en calmini wa diaspora ko noon tigui en wayno émission men ne gasi ha laaɓi cer wonno ɗo hen ko miñi mon mondiragel mon badiragel moɗon taniragel mon aussi Eva Tall la fille du bosse walla mbiyama Hawa Tall debbo mo Bagay Combelombe Bagou Udda Dioura andani jogoɓe ko noon tigui émission men ne wayno gasi ha laaɓi cer no mbiyami mon kala e saaha jam to jam ga jam bangueji kala nde tawno ko ma jam dañade jumaji jamaji mbawi juulede mo yeddi ɗum kala ruttoto coronavirus nde tawno nde corona tampini yimɓe e goto yahani jama saka juma ko noon tigui wadde mi samnide wannam ɗon piccalde a uddata mi addani Espagne saabu laakon ko nene keeɓi yimɓe ko yahoɓe ene garta il faut Espagne mi waɗat hen jawdi ene weeli kono fittano ɓuuri Espagne ƴewmin mi yani ko bomoja arnde wene laawol ngo pencellol moƴƴani ɓawde laaɓi celeɗi ko boomare ko boomare koye hoto jeehe ndewene laawol jokku golle mi ɗaldima wallay ko boomare ko noon tigui en calmini dendagal bandiraɓe kala kadi aussi ko haaldo hen ko message tigui paɗo e dendagal bandiraɓe surtout suhaɓe worɓe ɓe kadi aussi oɗon mbiya ko no wini rek dañal ene weeli mais kadi ko fittando ɓuuri kadi aussi gandon ɗum ɗon kadi batten en haqqillaji meɗen kala ko dañco caggal leyɗel nde ene wawi dañade ɗo tigui rigui wadde keddoɗe ɗo hen kadi cuuron pittali moɗon mayde kay bettat kono wona min jahatmo tawi wadde bandiraɓe ɗum ko message paɗo e suhaɓe tigui rigui e jeunesse e kala jeunesse o on calminama on juurama kadi oɗon mbiye kadi oɗo message koye moɗon fayi ko noon tigui en calmini dendagal yeɓiyankoɓe DSTV mine moon ko gongol kono hande gasi ha laaɓi cer en guddi ha jeudi paɗo so Allah lamɗo gasi ari kadi taw ko e invité goɗɗo e mine moɗon en kawri inchallah